ɓaleejo. E Guinéen. Allahu akbaru. Ɗum ɗo no duwa wonangol en fof meɗen leçon. C'est paradis de la vérité. On miññiraawo men mo suɗɗon on yeeso mon ɗo, wo ko rappeurjo. Min mi anndano mo dey. No waawi wonde mi yi photoji makko, mais mi anndano réellement ko rappeurjo. Mais mi yehi mi daari réellement mo mari talent. Ɓe noddan ɗo jooni, ɓe yeeti lan fii faatunde makko nden, mais na faatunde makko nden tun ɓe yeeti lan dey. Ko ɓe yeeti lan kon, wo miññiraawo men on, wo ko fiɗaaɗo korte. Ɓe fiɗi mo korte. Hino ɗo conversation ji ɗin, kanko e goreejo makko goo ko ɓe yewti, ko yeeti kon goreejo makko on. Wo ɓe fiɗi mo korte. E! Kun paykun ɗo, réellement. Hi? O ɗo ko honɗum wawata wadde ma haa fiɗa mo korte? Ka mbay mo mari talent, ka mbay mo laba, ka yi woni succès makko on, ka honɗum? Ko honno enen wawete yarde yeeso, ko honno évolue? Saɗa mari inde ko problème. Sa mara inde ko problème. Saɗa mari jawdi ko problème. Sa mara jawdi ko problème. Saɗa laba ko problème. Sa labaka ko problème. Saɗa mari forme ko problème. Sa mara forme ko problème. Saɗa mari darnde ko problème. Sa mara darnde ko problème. E Allahu akbar. Yo Allah yunno yaafo ma. Okkorama Jannatul Firdaus. O ko Boubacar Ba o wiyete. Vraiment, no satti, no metti sifaade. Mais enen, ɓaleeɓe ɓen, en ɗuuɗay e nder jahannama net. En ɗuuɗay. Parce que ko ɓawlirɗen non, ko non ɓerndeeji men ɗin kadi ɓawliri. Au fait, gooto yiɗana oya. Mo bee no marani oya heen. Gooto faala ko oya avança. Gooto faala ko oya yo hetto. Mo bee no ɗaɓɓude tun ko honno wata ñoƴƴirde oya, ko honno wata ɗannirde oya. En fof en maayay. Allahu subhanahu wa taala on, billahi o haala tawa gayna o yedda hoore makko. O wi'i en fof meɗen yahoyay ñande goo. On naɓi mo, mais na onon naɓi mo de, ko Allahu subhanahu wa taala on naɓi mo, ko kanko jaɓi o yahi. Mais onon kadi turu mon on hewtay. Ko ɗum waɗi enen marɓe ɓen inde. No satti quoi, aɗa huli, souvent aɗa huli. Parce que giteeji wonɗi ɗin cikkaade e ma no ɗuuɗi. Fala ɓen ɗanningol ma no ɗuuɗi. Fala ɓen yarde ƴiiƴam maɗa no ɗuuɗi. Mais piiji ɗin fof ko Allah jogiti. Billahi, ko Allah jogiti. Ko ɗum waɗi miɗa tori onon fanuɓe am ɓe, onon yiɗuɓe lam ɓe. Torane lan Allah, ñande fini weeti bimbi wo. Torane lan Allah. Yo Allah reenu en. Yo Allah reenu en. Boubacar Ba, yo Allah yunno yaafo ma, okkorama Jannatul Firdaus. Nene, to wullu, to wullu. Ɓe waɗi ɓiɗɗo mon on. Mais kamɓe kadi turu maɓɓe on hewtay. Hay si goɗɗo waɗali ɓe, mais ɓe yahoyay ɗo ɓe tawa Allahu subhanahu wa taala on. Ɓe tawoyay mo. Ɓiɗɗo mon on ko yahi ɗon hannde. En fof e yahoyay ɗon ñande goo. Donc yarlagol. Yo Allah yunno yaafo mo, okkoramo Jannatul Firdaus. C'est paradis de la vérité. Et wassalam.